En ndaari en tawi ɓe fenooɓe no ɗuuɗi haala. Alewa na fenooɓe ɓen hollindiri Premier Ministre on Bah Oury e Président Mamadi Doumbouya. Alaa ko ukki cofum e haala laɓɓum sina faale kekeede. Ayle miɗo anndi ko ɓe haldi kon kamɓe ɗiɗo ɗum rewrata e nowru fenoowo. Ay si fenoowo waynike ma, wi'u tun ɗa salmina mawɓe ɓen. Hatta si tawi ka sulaarjo, wi'ugol men accuno ɓiɗɗo mon on no lanca vodi, woni ka hoore laayi maako baarji, o yottinanay ɗum mawɓe ma ɓen. Ko ɗo salminten gikke Président Mamadi Doumbouya ɗen e Fuuta Jalon. Mi salmina Alhaji Badru moƴƴere ko Président Mamadi Doumbouya waɗani ɓe entre min e maɓɓe. Haray ko anndingol on jama tagaaɗo si tawi tun o wowli moƴƴere, moƴƴere, moƴƴa. Ay ɓe wi si jon hunduko kon, si tawi tun hunduko kon moƴƴa, ɓanndu ndun bu'inte haa yona yokko. Ɓe soofinte hannde, ɓe soofine janngo, sabu no ko hunduko ma kon naadu ma o, ko ber ɗum yahata. Si tawi noon ko ɓe innata kon, si hoore nden décharge hunduko kon charge, joom mum ko ma bu'ine. Ay ɓe wi tun si hunduko reenaaki ɓaawo bu'ay. Haray ko anndingol jama on, na enen hollindiri Président Mamadi Doumbouya e Premier Ministre on Bah Oury. Yimɓe le si ɓe yiidi, ɓe yaadi ko ma ɓe gollita e ko Allah waɗi ɗum. So ndaari wano Nelaaɗo e kañum Abubakar Siddiq e nanndita e ɓe mum, ɓe golluduno. Ɓe wi lanɗo kala e hirde mum, sagata kala e aboneeɓe mum, blogueurjo kala e haala mum. Mi wi'ay tun noon si hunduko yenni jooma doole ɓanndu bu'ay. Ko wattangol yila, ɗum hino gerdeede. Bah Oury wonta e Premier Ministre o wontata, ɗum alana on. Ayna enen nomunoo mo. So ittaama kay mi sikki ɗum na haaju men. E yimɓe naafiki. Allah no habbi on. Allah wi miɗo sunna naafiki, mi ndaarata ɗum ay ka rétroviseur jahannama. Sunna on haa sumon. Ay mi sikki. A nomata a ittata nomaaɓe. Gouvernement watta watta ka ɗum na loppoti ma. Nde no laame a lanndetaake, nde lanɗo no itte a tawtata. Kon ɗum sonjata hoore ma. Na a politicien, a ɓattaaki politicien. A saataaki yi'ugol Président Doumbouya si na e laamu. A wata mo ittude e laamu, a nande o laamotono o lanndano kima. Hikka naafiki bu'ay e o pays. Ay tun on wi'i kala ko on annda on fena e mum. On nanay tun fetti wi on maayi. Fenaande on en huwondira e nder o settan ɗo. Mi fenanaali ma dey. O settan ɗo ɗen laama. Yahugol darna paaniije e hoore goudron on wi'a no waɗi toon pakkaaru. Mais ɗon sikkude o pays ko pays conteneur ni. Menen ko men anndi conteneur ka port, wana ka hoore goudron. Kala ka men tawi conteneur walde, Conakry a zéro kore men muncay ngal. Eɗen faala laawol, leydi ndin no niɓɓiti. Hay fil courant alaa ka rewa, ɗon darni haa ka nder potooje. Wondiray. Settan on ɗo, ko menen jogiti gouverneur Conakry on, men ñoƴƴanay on haa naafiki sintira. E ɓe wolanaali men, onon on annda ɗon hoɗetaake. Hay hooton ka duwa ɗon hoɗude ton, men délocalisa e saare nden. Woɓɓe wonira Fodé Kariya, woɓɓe wonira Kindiya. Wassalam, on jaaraama.